weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to sehil babi to taktake to ngaabu to jaareɓe to wompu to ñomela to samba kanji ko on takkusan juula ha to galle ceerno demba dongo to boruji ha to galle ceerno idrissa diallo to butanda eko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Ibrahima Mokhtar Sarr gardiɗo landa wiyete ko AJDMR o holliri tigui wonde caɗele Mauritanie ɓurɗe mawnude no fewi ɓurɗe jojjude ko caɗele kay koddigal hakkude leƴƴi woni ko wiyete cohabitation o holliri kadi so tawi ɗen caɗele cafraka ha celli haydara ala ko wawi seddude e nder leydi he to leydi Sénégal ko ñande 16 lewru mai dartono ɗum wonata ñawore hakkude ɓosowo biteɗo Adja Sara tawteɗo to gollotoɗo e nder nokku ɓosirɗo biteɗo Siti Boten hakkude muɗum e ɓosanoɗo hono Ousmane Sonko gardiɗo landa Pastef to leydi Mali koninkoɓe halfinaɓe ndenka e kisala leydi ndi ɓe kolliri tigui ɓe teɓima camion dimduɗo ha teddi guila kaya kene qime ha 119 moto wondude e guura kewka no fewi tawa fano koye juuɗe seɓɓitiɓe ɓe nangui camion noon ko yaltirde wuuro mbiyetego Bandiagara to leydi Burkina Faso wuuro Dori ko capital province région de Sahel nder leydi Burkina Faso oɗo ɗiɗo lebbi kala wuuro ngo woni tigui koye blocus woni tigui ko terrorisme en kandi wuuro ngo haydara natata haydara yaltata e oɗo saaha kadi wuuro ngo heeɓi caɗele goɗɗe ko ngakkede ndiyama jarateɗama to leydi Niger Mamadou Issoufou gonnoɗo hoorejo leydi ndi o heeɓi jeenari biteɗi prix Ibrahima pour la bonne gouvernance en Afrique ndin jeenari noon joofi tan ko ardinoɓe donc Afrique taw ko moƴƴinde gardigo mumen to leydi Guinée Conakry colonel Mamadi Doumbia gardiɗo leydi ndi oɗo saaha joni o firti bataillon biteɗo Bazeba woni tigui joguinoɓe garde présidentiel o firti ɗum ha laaɓi to leydi Soudan hoɓɓe tawatnaɓe nder leydi Soudan nana jaltira leydi ndi gunande ɓaade kay jaam ronkama yo artu toon habaruji men jooɗam jaɓeri ma jaaha to leydi Iran to leydi Ukraine to leydi Syrie to leydi Ukraine to leydi Russie bisimilla moon e kelki hotodirte joni piren pacciren ceerno jibisi wittiyanke safriyanke safroji fina tawa ceerno jibisi kumpitiɗo ƴeewgal laaɓaɗo lasrari ceerno jibisi holliti an joguiɗo humre caɗele dewgal caɗele jeeygu caɗele ɗannugal caɗele kayitaji kumaɗo kala hende sa jokkodire ceerno jibisi ma heɓen kollaɓi ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe cafrowo safroji fina tawa yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde tension diabète nonne kadi donkuɗo ɓesnude caɗele gorago mo seyɗani memi kala hen ceerno jibisi no humpiti ceerno jibisi ne jogui lekki kesi wittaki wiyeteki muuɗa hirda sa muuɗi tan a yitoto hen hoore maɗa ceerno jibisi ne jogui leɗɗe bittaɗe cafroje yoga ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kono ne kadi ceerno jibisi ne jogui pegge usula ndenka ekkisal haɗanma dabare kame liggeyaji bonɗi kala ceerno jibisi laaɓaɗo listihar sa noddimo a rokkimo indema e inde nenema ma o haalane kala ko gonduɗa ha cikka elle ko onon gondi ceerno jibisi tawete koto Mauritanie to Nouakchott to legala netteka sa yiɗi jokkodirde ceerno jibisi ƴewanma listihar an gonɗo Mauritanie ko ujunere ugguya gonɗo e leyɗele ñamoje franc CFA joɓata ko buuɗi temedde nayyi mbuuɗo kala gonɗo e leyɗele goɗɗe ceerno jibisi ene yarliti waɗandema taw hay mbuuɗa yoɓani beele jokkodira e ceerno jibisi ko numéro makko weef walla ni Orange Money mbatta ko 77 653 03 67 so tawi noon ko numéro makko appel e WhatsApp ha mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00222 47 22 80 84
so tawi noon ko ceerno Alassane Sy on ne kadi ko gollodiɗe mo miñi ko so tawi ko on jiɗɗa jokkodirde mbatta ko 00222 32 62 04 96 walla mbaɗa 48 10 00 13 bas ceerno Djiby Sy taweteɗo to Djum to Legala wulade beeri waɗɗani juma murida woni toon ko ceerno Djiby Deme koye on jokkodirta jiɗɗo jokkodirde on gonɗo e Sénégal e nokkuji goɗɗi kala mbatta ko 77 395 99 17 musidɓe tedduɓe ceerno Djiby Sy e jeese meɗena. musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena jam garɗo e men ko kiiɗo hen lekki kewki kawisaji cafroki ñabboji kewɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno joguiɗo caɗele AVC karƴaga mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo toƴiɗo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde siit gorel teyya janggana hoore maɗa ha ganda ñaw mo joƴƴiɗa o mbete gorel teyya ne safra ɗuma jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelteyya.com ma janggan hoore maɗa ngan sanga jokkodira e tongoɗe gorel teyya keɓa hen ko laaɓi so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 85 66 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi koto centre Afrique gonɗa jokkodirta koye Ibrahima Diallo mbatta ko 00 236 75 50 75 08 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Aboussa Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 00 mbatta ko 00336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe baddene dando faade gorel teyya cafroro ɗena kura ko koddiɗo belɗo hen banggue jawɗo bomde so tawi mbaɗɗa hena ko matériel mo moƴƴani comptoir français de électricité ari e dow moɗona addani moon ko produit moƴƴo matériel original diwɗo toon to leydi France taw kadi an gonɗo e mahango guila e galle ma ha e batimaji maɗa jumaji e jamaji kala ko maha toon son jokkodire comptoir français d' électricité ma on keɓen hoolare timmude no feewi an mahaɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi courant ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare comptoir français d' électricité tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kermassar taɓande temedere hakkude mum e Auchan koni henna sifori so tawi ko comptoir français d' électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique
kono ne kadi lampaji e zampulaji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui taw kadi ko lampaji leernoji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumena ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo wadde ɗum e galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa lesbotaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d' électricité joni keeɓa hoolare cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene maasa kono kadi sa jokkodire comptoir français d' électricité a moosat ha tina a heeɓi ko laaɓi sa yiiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe jaɓanena comptoir français d' électricité e dow meɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoyre-biir nogas jeenayyi lewru seeɗto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habaruji mon e ɗemngal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah koto leydi Mauritanie pudorɗen Ibrahima Mokhtar Sarr ko neɗɗo dawrugol ko kanko ardi landa witeka AJDMR o holliri ñande aljuma jamma woni tigui ñande udditgol Roma jarribo ko fati subgoji municipal législative et régional e nder leydi Mauritanie wonde kay o holliri ñande hen wonde caɗele Mauritanaɓe kala ɗi jogui oɗo saaha joni ko caɗele koddigal noon hakkude leƴƴi woni hakkude daneɓe hakkude men ɓaleɓe o wi noon so tawi kay ɗen caɗele cafraka ha celli haydara ala ko wawi sellude e nder ha leydi he haydara ala ko gasata woni tigui ko wiyete cohabitation entre négro africain e araba mauritanien ko konngudi kanko Ibrahima Sarr o wi noon o lewdo caɗele o wi ko ɗen caɗele woni le seul probléme sérieux e oɗo saaha joni mo leydi Mauritanie jogui alay sagel kadi ko yimɓe alay saggo kadi ko yimɓe daro ha haɓade kayya e haɓade e firtude kayya ɗeɗe safrude ngoɗon rafi woni tigui oɗon ñaw saabu o wi so tawi kay on probléme réglani ko yimɓe ne tampina koye mumen tan kene kalane garta e ko kalno kono haydara ala ko gasata e nder riidi hen kanko Ibrahima Mokhtar Sarr ko kanko ardi oɗo saaha joni diɗɗal landa bitengal CVE vert ko fati kay e ɗiɗo sumgoji o wi noon woni lasli ɗeɗo caɗele koddigal ko woni hakkude leƴƴi woni lasli ɗeɗon caɗele kala ko systéme taw kadi ko systéme guuraɗo guila 1958 guila hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe joyyi e jeetati tawi kadi on systéme mahi ko dow fenade o wi ko systéme mo rewani lawol ko systéme leñagu ko systéme kadi heedagu on systéme noon wona haala tan ittata ɗum wona konngudi ittata ɗum tigui ko yimɓe daro kañumen foof mbadda junggo e fandu mbawa ittude ɗeɗon caɗele e leydi he o wi noon ma saaha ara e nder leydi Mauritanaɓe kala ganda alay sagel oɗon systéme la budde kay yimɓe kaɓo ɗum ha laaɓa nde ɓesgu Mauritanaɓe kala mbawa wurde gurdam moƴƴal koddigal moƴƴal hakkude mumen ko konngudi kanko Ibrahima Sarr gardiɗo kaɗon landa lunda o holliri ko ɗum addanimo noon kanko Ibrahima Sarr e yaadi makko yidde gembanade kayya yidde kay wonde sarɗiyeji e nder suudu sarɗiyeji beele kay ɓe mbawa waddoyde toon peɗeli e guite e ɓen tawa ko hoddiɓe mabɓe ardiɓe landaji keddiɗi ɗi beele kayya systéme o ne wawa haɓede ha pamodiral heeɓe ande tigui ɗeɗon caɗele haɗe mbawa firtade haɗe laaɓa e nder leydi he ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie keddoɗen Oumar Ali Thiam koye Oumar Ali Thiam ko jagge mawɗe jeeyano kay e koye jagge mawɗe woni jaale ndeɗo gallo catal walla mbiyana kaɗo landa witeka CVE woni coalition vivre ensemble ko hen tigui o jeeyano omo jeeyano kadi e commission exécutif woni tigui tambinoɓe yilirde CVE woni coalition vivre ensemble ko kanko ardino o meeɗino wonde mairie o meeɗino wonde maire o ardinoma mairie de 5e woni maire Sebham kanko yalti aduna
o hoti e joomi ko noon ko ñande jamma aljuma ko on jamma kadi hawri e udditgol ruma jarriba woni campagne électorale nder leydi Mauritanie kanko Oumar Ali Thiam noon kanko o duumi oɗo duumon kala o wonno tigi koye sippirde e rafi ko rafi yoɓimo mayde nde noon wonani tigi dendagal yimɓe dawrugol ha tengti noon e ɓen jeeyaɓe CVE woni coalition vivre ensemble mayde nde woni ɗumen sunare e mawno no fewi kanko Oumar Ali Thiam noon kanko Oumar Ali Thiam noon o tawtoyi o abbima woni kana Hamidou Baba enen mbiyatande Allah yurmotoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe dendagal mayɓe julɓe kala jande weltare TV e gardugol Sara Abdoulaye Sara wondude e fedde heɓle sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Habou Diallo en donima dendagal yimɓe CVE dendagal famille makko e dendagal boggenaɓe kala nde Allah yurmotomo yaafoma harnama aljanna kanko e mayɓe julɓe kala allahumma amina kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal paaɗena imam taw ko gardiɗo juma mawka biteɗo imam Aliouna Moussa Samb o waɗino erago makko faade dendagal julɓe ha tengti noon e juuloɓe e yidɓe ha tengti noon e juuloɓe e kaɗon jama o irinom kay oɗo saaha joni ko yidde hesɗitinde e matade juma ka haka garda ke yaade jamanu o irinoma noon kala julɗo kay kattanɗo nde addata kay 1000 francs CFA woni temedde ɗiɗi francs CFA yidde kay matade kaɗon juma mawka erago ngo noon sarima no fewi ha tengti nder réseaux sociaux ji guila kay to banggue Facebook ha to hello WhatsApp kala yimɓe hewɓe noon erago noon yimɓe hewɓe erago naati e noppi mumen ɓe erino noon ko kala dañƴo mo Allah surani kay mo Allah tongani seyɗade so tawi ne ara juuɗal aljuma hanki ngal e juuɗal tusbar aljuma hanki nde ardata temedde ɗiɗi mum ñande aljuma hanki noon no gase jeetati seeɗto hewɓe gari moni kala kene tami temedde mum ɗiɗi enen dendini ɓe hen enen dendini temedde ɗiɗi galleji mumen kala ɓe hen kadi enen dendini temedde ɗiɗiji ɓe gollotto e ɓe hen kadi neldu temedde ɗiɗiji mumen ñalawma aljuma hanki tan hollirama ko rendina e nder juma ka ko rendina ñalawma hanki o tan caggal juulal hawri ko 35 million taw ko francs CFA kadi e ɗum jokki ko dendigol ngol noon hollirama tigui e ɗum jokki ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni hono no mbiru en gardini kabaruji men ñawore hakkude Ousmane Sonko e ɓosowo gollotoɗo to salon biteɗo suite beauté biteɗo Adji Sarr ñawore mabɓe noon ko ñande 16 lewru mai daratodu ndu so tawi kay ala ko faali ñawore nde waɗata koto chambre criminel mo Dakar fodde duuɓi ɗiɗi joni noon ko beeli kala Sénégal laaɓe kala jowi ko hakkillaji mumen goni e nde ɗon ñawore duuɓi ɗiɗi joni noon ko Adji Sarr porteno plainte contre Ousmane Sonko yoɗo saaha joni noon hakkillaji kala goni kay ko ñande 16 lewru daratono ɗum eɗen ñaago Allah tan nde jamna duumoto toon ɗum waɗa e dow jaam e dow deyre ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen tirailleruji jeenayyi woni tigui fellunoɓe fiyande taw ko gangue koninkoɓe leydi France ɓe Sénégal naaɓe yaroɓe duuɓi 75 ha yetti duuɓi 96 ɓen jeenayo hakkude jaaroɓe duuɓi 75 e duuɓi 96 wurnoɓe e ndeta leydi France tawa kadi mbiɗen ko fellunoɓe arma France ɓe garti tigui e nder jokkidde gurdam mabɓe e nder leydi mabɓe ɓe garti noon koye ballal laamu leydi France laamu leydi Sénégal jabbima maɓe jabbugal teddugal no fewi eɓe jiiya eɓe jeeya e fellunoɓe kay guerre Indonésie e guerre Algérie kala ene waɗi e mabɓe ene waɗi e mabɓe kadi nulanoma to Cameroun ha to Mauritanie kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Amadou Ba ko kañum woni hoore jagorɗe leydi Sénégal yewɗo saaha joni kadi ko kanko halfina portefeuille ko fati e jagorgal kalfinaɗo ko fati e ndema kanko Amadou Ba noon o ardima batu taw ko batu intraministériel woni hakkude jagorɗe ko fati noon e heblanade campagne agricole woni tigui campagne ndema hitande 2023 2024 tijjande e nder batu ngu noon o holliri campagne agricole hitande hikka nde laamu ngu holliri ma yaltin koppereje kewɗi ne fewi saabu kay ko enveloppe mo 100 milliards taw ko francs CFA ko ɗum tigui woni ko laamu ngu oɗo saaha joni ɗamini yaltinde ko fati
fati e oɗon campagne agricole fabade remoɓe laamu ngu noon yidde mum ko ƴellidde ɓeydude ndema ka e nder leydi he kala temedere milliard noon nde noon koni tigui ɗum feccorto hen capanɗe nayyi hen 40 milliards 605 millions 797 mille 500 francs CFA woni capanɗe nayyi milliard pawɗi ɗum noon fayata koko fati e ko wiyete subvention engrais mbeɗa tigui engrais ne wawa nadde leydi hen hano hannirtini so tawi ko temedere capanɗe jeetati million ene fawi taw noon mbiɗen ɗum noon tawa ene rondo ne waɗa subventionné temedere capanɗe jeetati ujunere ne fawi temedde joyyi tonnes woni 180 500 tonnes engrais ko laamu ngu yiiɗi addude wondude capanɗe joyyi ujunere tonnes ko ɓe mbiyata phosphate so tawi noon ko hen sappo e joyyi million woni 15 millions 747 mille francs CFA koko fati kayam e fati e maaro ko fati e makka ñebbe e ko fati gawri suuna foño pastèque woni dene boɗeje ɗe e mañokkala so tawi ko temedde tawi noon ko nogas ene yiya million woni 24 millions 255 mille francs CFA 24 milliards plutôt 24 milliards 255 millions francs CFA ɗum noon fayat tigui koya awdi tawa ko awdi guerte ha joni kabaruji ha joni noon e on fannu so tawi noon so tawi ko hitade rawane nde hollirnoma ko sappo ina yiya million woni 14 millions 712 millions 14 milliards 712 millions 790 mille francs ko ɗum woni ko yaltinno hitande rawane ko fatino tigui e onon fannu ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Macky Sall horejo gendi Sénégal o jabbima o bismima aljuma hanki o ɓen taw ko jeena e witeɓe les tirailleurs sénégalais woni tigui ancien combattant ji taw ko fellunoɓe fiyande fellunoɓe kayit guerre wallunoɓe leydi France wurnoɓe nder leydi France artuɓe nder leydi hen kanko Macky Sall noon o bismima mabɓe o joddima e mabɓe to palais présidentiel woni to galle lamor ko to Macky Sall noon holliri tigui weltare mum no fewi e weltare Sénégal naɓe kala faade mabɓe ɓe mbaɗama décoré mone mabɓe kala waɗanama kay sindanama e yesso muɗum sindanama hen tigui ko médaille taw ko médaille à grand officier dans l'ordre national des lions ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen presse woni jayndedi leydi Sénégal ene tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna jayndiyanke mawɗo darinoɗo kay darannoɗo ko fati e démocratie e darannoɗo kadi ko fati e liberté de presse biyetenoɗo Mame Less Camara noon o jibinno ko to Rufisque 1956 ko kanko wonno chroniqueur politique jayde witende Walfadjri ko aseta hande subaka o hawri e la jala to hôpital principal mo Dakar enen mbiya tan yurmede Allah e makko kanko e mayɓe julɓe kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Macky Sall horejo gendi Sénégal o sifi décret on décret noon ko hollirde wonde médecin général de la brigade biteɗo Fatou Fall nomaɗo ko ɓoyani waɗa général de l'armée o waɗama directrice général hôpital principal mo Dakar o lomti ko biteɗo o lomti noon ko médecin général biteɗo Ceerno Dieng noon e oɗo saaha joni nodditaɗo e golle goɗɗe habaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni Macky Sall horejo gendi Sénégal ene tijja seta hande o to nogas jeenayyi lewru seeɗto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati to Touba e nder galle khalifa général des mourides addatamo toon noon ko yettinode duwawuji makko e duwawuji leydi ndi kala ndi o ardi caggal jaltugol aduna sohnajo gonnoɗo joom suudu gonnoɗo cuddiɗo khalifa général o hono biyetenoɗo sohnajo noon jaltuɗo aduna hono biyetenoɗo sohna Dabba Diallo jaltuɗo aduna eɗen mbiya tan yurmede Allah e makko kanko e mayɓe julɓe kala habaruji men ɗemngal pulaar ha joni to leydi Sénégal jen to Ziguinchor jabɓoɗen musidɗo men sehdi men Amadou Issa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah barkato Ghalii Abuu Bah salmitama e dennagal hettoɓe weltare TV kabaruji gaɗanɗen ɗo e nder Ziguinchor jeheten ko to e hôpital régional ɓe collitide paludisme ine woni e leydi ndi ina wayno noon hikka kam ɓe kaaɓi e paludisme affaire rafiji jaggoji yimɓe sibiruji ɓe kolliti wawi haɓade ɗum ɗo tan ko fabiyon ɗum noon kala garɗo e doctoreɓe he so tawi aɗa ara addu temedere ma keɓa fabiyon ɓe kolliti ɓowɗi ɗi ne keewi no feewi e région o
so tawi ɗum mima ɗon jeyeten ko to e Bignona ina wayno maire wuro Ziguinchor Ousmane Sonko o yeehi toon hanki o waɗi par galle e galle haw yetti galle Mamadou Korka Ba baranoɗo o holliti kanko Ousmane Sonko tuggandema eme fewde joni yimɓe jeegomo mbarama Bignona o holliti o wi marché ji ina mbaɗa région o fof région fof ne waɗa marché ji kono ala to warete so wona Bignona ɗum noon holko fawi o wi ko Macky Sall kañum de wari ɓeeɗo waraɓe jeegomo omo porta mo pellenta noon to caggal leydi ɗum ko jogoɗo portude yo yimɓe ngandu ko porto Macky Sall hayso ina woni président ko portowo ɗum ɗon holto fawi tan ko Bignona tan waɗa manifestation kañum tan warete o holliti sukaɓe ɓe no yoɓe mbaw darade ɓe mbawa jogade ɓe mbawa andude saabu hikka o wi nde manifestant o waɗi Kirmasar o wi gañinoma Bignona saabu kamɓe ɓurno darade ɗum noon yoɓe mbaw darade kamɓe sukaɓe ɓe ɓe mbawa daranade leydi mabɓe mbawa habtade e ɗeɗo gueɗe baɗoje jamma ñalawma beele ina natta ko ɓuuri yawde e yaccade so tawi jeehi to e Bignona lycée Awou Sané kamɓe de ɓe kolliti professeur uji mabɓe ina mbayno ina gollo no feewi école mabɓe ina yaari yeeso fadde kalsuji 4 ɓe dañi moyen ngaji hikka goto fof ko famɗi dañi moyen fadde 12 ɗum ɓe dañi ɗum ɗon ɓe kolliti noon kamɓe de daɗi Kolda kamɓe daɗi Tamba kamɓe daɗi Ziguinchor ina wayno hitande yewtude maire gaña hol ɗum gardino toon ɓurɗo wawde gañade e région ngaji ɗi yalti ko Bignona ɗum no ɓe kolliti weltare mabɓe no feewi ɗum ɗon yimɓe mbawa weltanadeɓe kadi ina wayno école o il jangde nde ina yaari yeeso no feewi weltare TV musidɗo Ahmad Issa Keɓe gorko mbotto kabaruji ɗo ɗo radio Ziguinchor jokkudirde e Ghalii Abou Bah yallah ko walde jaam allahumma amina seydi Keɓe golle ma jooɗi peewi seno mbima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen konin koɓe Mali halfinaɓe nden ka e kisal leydi ndi ɓe teeɓima aljuma hanki nogas jeetati lewru seeɗto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati camion dimduɗo ha teddi motoji kewɗi no fewi wondude e guura camion o noon hattani makko ko 10 tonnes o nanga ko sanga 9 heures ɓe nanguimo noon ko yaltirde Bandiagara camion o no ummiri koto Mopti o yaɓanno koto Bankassa e dow route nationale numéro 15 motoji e guura ka kala noon fano koye pelle ceɓɓitiɗe chauffeur o noon deggal nde waɗano contrôle o holli tigui facture e nder facture he woni hen komo rimdi nogas ɗiɗi moto wondude e guura kono nde koninkoɓe ngabbi dow camion ɓe tawi toon tigui 909 moto ɗi hinde Asfix eɗi hinde Haojina wondude super am eɗi KTM wondude kadi e 907 moteur taw ko moteur uji motoji e capanɗe 9 casque de sécurité wondude 13 piccal 5 tonnes sukara wondude e sakuji wondude e sakuji sappoɗi 25 kilo taw ko kosam poudar wondude capanɗe 64 carton kosam wondude capanɗe 5 bidon nebbam hen bidon kala ko 20 litres wondude 100 carton biscuit e capanɗe 5 carton tomate e 2 carton savon de hinde primo ko ɗum woni ko tawa e camion chauffeur o noon ko ɗon wiyateɓe e mbadi enquête nden noon haala ka yettima gouverneur diwan o diwan o tinni ɗum ko ɗon e ɗon o arde sete makko timmuɗo yirude guite makko kay oɗon alhaali kanko gouverneur o ɗon wiye Sidi Mohamed El Bachir nde o jimi hen noon holliri weltare makko mawde no fewi kadi o waɗi félicité ɓeɗon koninkoɓe walɓe ɗeɗon golle paydude no fewi kadi o erima dendagal population falde nde kala nde mbawata gollodade e koninkoɓe muɗum e kala saaha kay gostodira ko fati e habaruji Bandiagara naɓe kadi kolliri hen weltare mumen mawde no fewi faade e koninkoɓe mumen ha joni ko leydi Mali kedoɗen laamu transition leydi Mali ɓañinino communiqué muma guila aljuma ɓennuto hollirde kayya wonde ko ɓe tafi cellule biteɗo cellule de crise halfinaɓe noon ko fati e rewidade gurdam malinaɓe wurɓe to leydi Soudan wonde oɗo saaha joni e fiyande musnide fewi ɓe ƴeɓiɗen noon ɓe ƴettino peeje noon ɓe nder on commission noon wono tigui ko ƴettude peeje no artiri kayya ɓena wonɓe nder leydi Soudan taw ko yiɗɓe artude aljuma hanki o noon c'était gadan
noon woni rogere armanide taw ko malinaɓe wurnoɓe nder leydi Sudan ɓe naati to Bamako ɓe jaɓɓama to Bowal laaɗe diwoje ngala Modibo Keita to Bamako ɓe tawi noon ene ari jaɓɓade ɓe ministre malien des affaires ministre malien établi à l'extérieur et de l'intégration africaine hono biteɗo Alhamdou Aga Iliana koɓe capanɗe joyo sagat noon fuɗɗiɓe artude aljuma hanki o fuɗɗi artude aljuma hanki o koɓe capanɗe joyo sagata ko gouvernement leydi Mali noon ƴetti dendagal charge gartugol mabɓe kala aseta hande o kadi ni tijja ma rogere ɗiɗi ɓere ma yetto tigui to Bamako taw ko ummoriɓe to leydi Sudan kamɓe noon ɓe ɓaɗiri transit ko to leydi Éthiopie kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni yana to Sikasso aljuma hanki no gasi jeetati lewru avril moto taxi dogno moto taxi goto wasi toon fittade mum tawa kadi o wasi fittade makko koye saaha kay nde police ternomo e nder police pe noon to Sikasso ville e nder leggal bitengal Sunubugu e dow lawol mbe biyata rudde de boba rudde bobo noon e rudde bobo yimɓe wuro ngo noon ha tengti noon e waɗoɓe taxi moto ɓe kolliɗi mette mabɓe no fewi ɓe jippima e boli teskama tigui ɓe bonni kaake kewɗe no fewi e nder seppoji he noon dendagal police ji kala ɓe hen ɓortitineji mumen ɓe hen mbawi nattude ko nder cuuɗi mumen teskama kam ñalawma hanki walla kikiɗe hanki o hay goto tawa ko dadiɗo ayi taw hinde police a yiyata ɗum e nder boli he tawa ɓe natti rende koye mabɓe habaruji men ɗemgal Pulaar seno mbima to leydi Mali ko to leydi Burkina Faso wuro witego Dori kañum woni chef lieu woni capital région biteɗo région du Sahel kene wona joni noon lebbi ko seɓɓitiɓe kañumen kandi wuro ngo nangui wuro ngo haydara natata haydara yaltata woni ko blocus ko seɓɓitiɓe nangui laabi ɗi laabi natirɗe e yaltirɗe wuro ngo kala mbiɗen haydara natata haydara yaltata joni kadi e oɗo saaha taw ko saaha nguleki cattuki fuɗɗi nadde caɗele ndiyam ko ɗum woni ko tawate nder wuro he yimɓe heɓe noon kolliri oɗo saaha joni dañde ndiyam ko yari ko caɗele mawde no fewi hande bidon ndiyam jaruma 20 litres jarata hande ko capanɗe nayyi fuuɗu buuɗu taw ko franc CFA so tawi ko barigal ndiyam jarata ko temedde joyyi woni 2500 franc CFA koto leydi cagga ha joni ko leydi Burkina Faso keddoɗe nan Maroc naɓe ɗiɗo wonnoɓe dow véloji men taw ko vélo pédala ummotoɗoɓe guila leydi men pecci jinna kay feccide nder Afrique de l'Ouest tawi koye vélo biftama ɓe majji walla mbiyana majji melew taw ko kerol majji melew nder Burkina Faso kerol waɗɗani hakkude mabɓe e leydi Niger woni ko wite porté disparu wodde porté disparu hen goto noon ene wiye Abdourahmani Sarhani ne yaara duuɓi capanɗe jeegom e joyyi goɗɗo o ene wiye Idrissa Vethi ne yaara duuɓi capanɗe tati e jeeɗiɗi ambassadeur leydi Maroc noon holliri tigui jooɗi to Burkina Faso o holliri omo gollodo e laamu leydi transition leydi Burkina Faso beele kay eɓe mbawa yitude ɓeɗon ɗiɗo majjuɓe melew koto leydi Niger paɗen Mamadou Issoufou gonnoɗo hoorejo leydi Niger o heeɓi aljuma hanki o jeenari to Nairobi lamorgo leydi Kenya ndina jeenari noon ɓe mbiyata ɗum ko prix Ibrahima 2020 ndiɗo jeenari noon jofito tan ko moƴƴinno gardigo mum woni gouvernance exceptionnelle e nder Afrique o fonno hebde ndin jeenari noon ko gila 2021 hannomo hebde ɗum 2021 noon ko bone covid 19 ko ɗum addanno ɗum dirtinede koto leydi Guinée Conakry paɗe noon colonel Mamadi Doumbouya gardiɗo junte biteɗo CNRD woni ardiɓe leydi Guinée taw kadi ko derguinnoɓe laamu Alpha Condé o siifi décret on décret ɗon ko hollirde wonde o firti ha soori ladde bataillon de la sécurité présidentielle woni tigui Bazem ɓen noon kañumen joguino ndenka e kisala Alpha Condé Bazem noon tafa e nder leydi he ko gila 1980 tafno ɗum ko Ahmadou Sékou Touré caggal nde Alpha Condé ari nde o ɓeydinoma hesrinde ɓeydude doole mabɓe kamɓe foof noon on bataillon oɗo saaha joni firtama ha soori ladde koto leydi Soudan paɗel asata hande o Soudan ene yaara tigui naati e yontere mum tataɓire ko naati kay e guerre taw ko hakkude armaɗiɗi ndi e dadiɓe ɓe hinde paramilitaire leyɗele kewɗe noon nanan jokki kay yaltinde ɓesguji mumen aljuma hande o aljuma hanki o dowlaji dentuɗi Amérique holliri artiri yimɓe mum hewɓe wurnoɓe to nder leydi he so tawi ko leydi woroni ɓe nana kay oɗo saaha joni gona e heblade gam yidde yaltinde leyɗe ɓesgu mumen tawateɓe nder leydi he tawi koye ballala leydi Arabie Saoudite
aljuma hanki o mbiɗen temedde tati taw ko amérique najo wurnoɓe nder leydi he ɓe jaltin taw ɓe jaltiri ko par maire rouge ko adi noon guerre o seeɗa teskanoma ko 16 ujunere amérique najo wurno e nder ha leydi soudan xabruji men ɗemngal pulaar xabruji men ɗemngal pulaar xabruji men jolam jabiri puɗɗorɗen koto leydi iran goto e mawɓe diine woni ko wiyete religieux iran najo goto gonno goto e mawɓe diine isa mawɗo diine tawa kadi ko goto noon e fiiloɓe leppi fiyoɓe kay laaɓi fiyama laaɓi goto e mawɓe diine isa yanko mawɗo diine ardiɓe diine ɗaccon haqqe goto e maw ardiɓe diine woni religieux o fiyama aseta hande o labbi e nder wuro witego Xoma to hakkude leydi ndi fimo labbi noon ko gorko goto gonnoɗo e dow e nder werla mum caggal nde firi wela firi yimɓe ɗiɗo ɗon tigui yalti ewto mum faye makko fimo labɓe kamɓe kanko piyaɗo labbi o noon e ɗiɗo feraɓe kala eɗo saaha joni ene tawe tigui e juuɗe safroɓe anda taw noon holko saabi omo waɗa nguɗon jangu ngu noon waɗi tan ko balɗe seeɗa caggal kay wargo taw ko biteɗo Layatullah Abbas Ali Abbas Ali Souleymani goto e cetal halfinaɓe ko fate suɓade ko witede guide suprême leydi ndi on waran on noon waɗanoma ko waɗanno ko orno wardano ko fettila to wuuro witego Bal Bosara ene tawe temedde ɗiɗi capantati kilométre to banggue rewo Tehran lamorgo leydi Iran to leydi Russie paden to leydi Russie aseda hande no gas jeetati lewru setto gonɗen ɗo cumu mawgu no fewi en tawe nder dépôt taw ko dépôt carburant mawɗo tawateɗo to wuuro witego Sébastopol noon ko toon woni port to batoji kewɗi taw ko batoji guerre ɗiɗi leydi Syrie tawate e nder mer noir to nokku biteɗo Crimée annexé ko drone noon cumu ngu noon saabi ɗum ko drone goto woni lakono kono gondani e pel kañuma weddi hen bombo hono holliri kay gouverneur diwan biteɗo Mikhaela Razlovic o holliri hay noon o holliri hay neɗɗo goto ma yani hen hay goto gañeki hen kono fadde capanɗe jeegom sapeur pompier nuldama toon ana darino dole mumen ponno gam ñippude cumu ngu o holliri noon cumu ngu ne yaaji no fewi fodde 1000 mètre carré to cumu ngu wertago cumu ngu omo ɗamini tan ɗo e pecce jamma ma koninkoɓe faabu mbawa ñippude cumu ngu hano hannitini koto leydi Syrie paden aljuma hanki o laaɗe diwoje ɗe leydi laaɗe aljuma hanki ne wiyata aseta hande no gas jeenayi seeɗto ko laaɗe diwoje ley koninkoɓe leydi Israël kañumen joori e wuuro witego Homso bomboje e pettoje to hakkude leydi ndi Homso noon tawe hakkude leydi Syrie bombardement o noon waɗi ko sanga 0h50 minutes waktu Syrie e ngan sanga Fuuta e Kumbaru ne woni 21h50 woni 9h50 jamma jabureɓe tati noon hollirama tigui mbarmi hen station essence sumi hen camion ngaji kewɗi dimdinoɗi citerne aji dimdinoɗi carburant kadi duppama hen ɓe duppi kadi dépôt mawɗo taw ko pétalaji e munition gonno on dépôt noon ko dépôt ɓen witeɓe Hezbollah jonnoɗo tawatanoɗo to aéroport militaire mo Daba e nder région mo Homs koto leydi Ukraine uddirten kabaruji men koninkoɓe russe ɓe aynima missilaji kewɗi no fewi e nder wuuro witego Nava ka Hokva tawatego Sara Kiev lamorgo leydi ni ne tawe to worgo leydi Ukraine ɗum saabima noon wuuro ngo e oɗo saaha joni ala courant ala kuɓɓam e nder wuuro ngo noon ene ko wuuro manggo no fewi saabu en go jogui fodde capanɗe nayyi ujunere fittande wuurɓe e nder wuuro ngo musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon silmon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue YouTube ko muñumen seydi men Saydou Abou Bah to Ziguinchor ko Amadou Sa Kébé kerki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on